Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Gomu ngotagu Ibrahima Kane katanti leñol. On jarama. Bandiraɓe sehilaɓe min calmini on min juurima on hande ko almudo meɗen Ismaila Samba Nabil Mbodj udditani en yewtere meɗen min calmini bandiraɓe foof daroɓe fulɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi e wonɓe caggal leydi ko Thialy Diakka e gomum ari yewtidde e moɗon bandiraɓe sehilaɓe won toɓɓe nde jinnoɗen addude ɗo hande hawri noon e on ɗon jinnoɗo haalande yimɓe holko soomi e ngol ɗon konngol o dañani heɓade joni ma en mbatta ɗum ñalngu paɗo so Allah jaaɓi bandiraɓe sehilaɓe hande toɓɓere meɗen ko ni ɗum jogori lelorade e mbiɗen ko barke hande Thialy Diakka addani en ko konngol biyetegol barke hol gonɗo joom barke ɗum ko namdal gadingal gadanal hol biyeteɗo ko joom barke beele bawɗo e joom barke ko gotum Pulaar ene wiya barke soodete holmo neɗɗo sorata barke walla barke coodateɗo o beele kanko heɓatamo ko kalis walla beele barke o heɓata ɗum ko doole walla beele barke o heɓata ɗum ko needi ɗum noon en calmini bandiraɓe hettiyankoɓe kala en calmini mawɗo meɗen kufɗo Thialy Diakka on woni Ismaila Sarr mo ɓokki sarankoɓe gonɗo to Saint-Louis en calmini banimen debbo Cillelli ko kañum woni kalfinaɗo woggino Thialy Diakka en calminiɗo katante leñol Kane Pulo bisimilla gonɗen koye toɓɓere mbiɗen toɓɓere nde hande kaleten ko haala barke joni hade katante leñol nadde walla hade woɓɓe nadde mbiɗen hol gonɗo joom barke barke beele ko neɗɗo o wawat tan o wiye hande ko joom barke walla ala holko serndi ɗum ko mbawka woni jogade barke walla ala ɗo ko namdal e ko heddi ko Pulaar ene wiya barke soodete joni ɓaari barke soodete holmo neɗɗo sorata barke hol to coodata barke e hol ko jarata hebde barke beele ko kalis ma jogotoɗa coodoya barke walla ala jogotoɗa ko doole ma aɗa ƴewroya barke walla ala ko needi ma jooɓiɗa aɗa ƴewroya barke kono hoto ɗum ƴeewoyte Pullo barke ko konngol mawngol min e yiidam so wiyama barke soodete min e yiidam mboɗo gomɗini barke soodete neɗɗo ene wawi sodde barke e jinnaɓe muɗum wona jawdi noon sodata barke sodata barke ko yandi hinade neware
e wonde katante e hormade jinnaɓe muɗum waɗande jinnaɓe muɗum ko jiɗi hokkude jinnaɓe muɗum ko jiɗi fodde hakkunde maɗa e jinnaɗo ma mbaɗana ɗum pour min ko ɗum woni coggu barke ɗum woni sodde barke donc corata wadde corata barke koye jinnaɓe ma eyyi a wawa sodde barke banggue goɗɗo pour min hade ma sodude barke e woɗɓe so ɗum e jinnaɓe ma taw ha jara sa soode e jinnaɓe ma so jinnaɓe ma tottima a totti ɗumen on par ce que coggu ko wossodirde totta kam hunde mi tottuma kalis donc sa tottiɓe gueɗe kewɗe ɗe ɗe limtumi ɗe ɓe tottuma barke o kamɓe tottanma barke o walla ko Allah jiyowo golle ma e mabɓe o tottanma barke o ko Allah tottanma barke o kono rewnata barke o koto mabɓe ɗo pour min ɗum woni hen yiidam machallah hawnaki ma wonɓe jolɓe e nder dingiral ngal e on saaha tawa eɗen mbawi jabodirde munen ɗum noon ha hande mbiɗen bandiraɓe sehilaɓe hande mbiɗen woni toɓɓere men ko barke hol gonɗo joom barke déjà hol gonɗo joom barke beele ko wawde woni barkinde walla ala mbiɗen pulaare ni wiya barke soodete holmo neɗɗo sorata barke e hol ko jogotoɗa ha keɓa barke o beele ko kaalis codirta barke beele ko doole ma codirta barke walla beele ko needi ma codirta barke ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe en gudditi ɓoggol meɗen mbiɗen ko 09 54 80 84 58 09 54 80 84 58 holko jiɗɗa haalde ɗo henna e bane debbo Thillel era mo jiɗɗa erade mo ɗo henna ko jiɗmi wiide tan mi artay konngol barke ngol konngol barke min mboɗo defa nandinde ɗum hebde duwaw neɗɗo so heeɓi duwaw jinnaɓe makko tan o heeɓi barke so heeɓi duwaw jinnaɓe makko tan o barkini min e yiidam duwaw o noon il faut liggane il faut gollane il faut ɗum woni sodde nde ɗum woni sodde nde il faut gollane joni aɗa yiya yimɓe hewɓe jeeya neɗɗo omo rulla otoji ɗi o yiɗi ko wayno katkatuji walla omo jogui won galleji walla omo ñanto no yiɗiri ñantorade tawa ko ñantugal bangal fayida yimɓe mbiya kone hande oɗo ko joom barke est ce que aɗa famra noon tan yiidama tan ni omo jole pasero ɗum tan en yonma wonde ko joom barke pour min ɗum tan yonanimi mi hokka hen yeru seeɗa neɗɗo no wawi dañde ngaalu tawa ngaalu ngungu ala barke neɗɗo no wawi dañde ngaalu tawa ngaalu ngungu waɗaka barke neɗɗo no wasa dañde ngaalu seeɗa mo jogui o ko seeɗa barkilɗo ayi seeɗa barkilɗo heɓata ɗum ko duwaw heɓata ɗum ko duwaw ɗum ko gollal ɗum ko jomum golluno noon bandiraɓe sehilaɓe woto ɗaccide min tan e yewtere nde bisimilla moɗon e yewtere meɗen mbiɗen hande yewtere nde ko barke hol gonɗo joom barke beele ko wawde woni barke pulaar ene wiya barke soodete holmo neɗɗo sorata barke beele barke mo codata o holko jarata ko kaalis mbaɗata ha keɓa barke walla ko doole ma mbaɗata ha keɓa barke walla ko needi ma hokkanma barke noon bandiraɓe sehilaɓe hande yewtere men wiyete ko addu miijo ma ngo joguiɗa hen foof aɗa wawi ɓeydande hen yimɓe ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58
so tawi musidɗo meɗen Abdouli somo ndara en e internet hamo wawi kadi noddude o haalana yimɓe hono jomum natirta pour ha heɗiyankoɓe ɓe dañani ɓe jogaki firi foof pour mbeten mbawa yebɗum e internet taw ko en direct en calmini ɗo ceerno Samba Sy e galle muɗum Pulam assalamu aleykum ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe ceerno men ceerno Ismaïla Sarr amin gandi so yewtere nde fuɗɗama yimɓeɓe natani taw naddema ene waɗi important e nder yewtere nde gam ma jogo hen famamuyaji ɗi pamɗuɗa yimɓe taw ko yimɓeɓe kadi ene mbawa naftorade ɗum noon so tawi ala jolɗoɗo hakkude ɗo minen e koye amen amin namdima ɗeɗo namde ɗemin berli hande rendo ngo beele goto hen foof adda hen ballal mum ɗum noon min mbi ko addu miijo ma bisimilla jamire mon kire jam ceerno Aboubacry en mbaɗɗon almuɓe mbaɗɗon miijoji machallah alhamdulillahi saɗa no mbaɗɗon e bone hirande ko ɗum tan ƴewete ceerno wonda mbar ko jam nantore woy worgo wallahi ko jam ɓolo alhamdulillahi seydi Sarr yo jam ɓooy amin ya Allah amin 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 yo jam ɓooyden en amin ya Allah amin amin seydi Sarr eyi yewtere nde kala ko adde pular koko ɓeyda tan nde wonno konngol tagirake haale faame tawa ala iwdi ala ɗo ummi ala ɗo fayi konngol barke ina huutoreeto men to barke noon yaltata koye muñal ko muñal jibinta barke barke ko ummoto e koye gollal walla ko e jamde walla ko nande ɗen gueɗe e pular ne wiye en mo muñani cuurki heɓata julɓe ɗum noon muñji cuurki de ko yiilade barke ha heɓa julɓe ɗe so tawi aɗa janga jiiloɗa ko barke jangde nde ko jangde nde jogude addandema ko ɗum woni ko barkintuma ɗum kadi woni ko barkinortoɗa ɗum noon so tawi a muñinani jangde nde a heɓata barke jangde nde so tawi koye gollal gonɗa a muñinani gollal ngal a jabbi tan woppi ngesa sooyi a heɓata barke ngesa ba laaɓi a reni ha jokki golle waɗi wufri a hurnaki a woppi colli camtima ɗum ha laaɓi a heɓata barke ngesa ba eyyi ɗum noon heɓata barke ko muñal tone laaɓi eyyi so tawi aɗa yiɗi barke a muñat muñana jehnaɓe ma keɓa barke mumen muñana jangde ma keɓa barke jangde nde muña gondigal keɓa barke gondigu ngu eyyi ɗum noon barke heɓoto ko e muñal wallahi machallah eyyi ko heddi en kone kadi so tawi won bandiraɗo joguiɗo kono famnayo enen kam kala kone udditana en pulara ha wawa deeje hakkillaji men koye ɗum tan gabbotoɗen machallah eyyi jarama a jarama kono aɗa sohlita an kam toujours ko hen tan gonɗa nde wonno ko an woni momin hande mbaɗi yakare e ɗowgol kala kene ɗowe e nder yewtere nde leeli nodditen sa leeli tan min noddita amin ya Allah amin jarama eyyi bisimilla ceernajo
allo madame kire jam kire jam jam tan tabarakallah mbaɗɗa tampere machallah to pullo noddi ko min Demba Diallo ceerno Demba Diallo bisimilla ma seydi Diallo allo bismillah ma taw o ɓoccitima on goɗɗo ngo wi omo haaldata noon bisimilla moon téléphone men mbiɗen ko 09 54 80 84 58 ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe mbiɗen hande woni yewtere men mbiɗen ko barke wonko ceerno Ismaila Sarr fuɗɗi famnude hen yimɓe seeɗa e ko adi foof heɓata barke ko muñal muñal noon eɗen gandi ene rondi ko heewi neɗɗo o wawa hebde moƴƴere ko nde wawi wonde foof so tawi o yaadinani hen muñal muñal eɗen paami haalama ɗo heewi hay to deftere Allah to toon ɓuri wonde haala goonga ko toon Allah ha adi haalde muñal nde ko noon neɗɗo o wawa hebde kala kene welamo walla kala ke ene nafamo so tawi o waddani hen muñal bisimilla Ismaila mi sohla fadema seeɗa bisimilla vision ene nibbit seeɗa bisimilla min paami juuɗe moon on jarama même uddit Skype o no mbiyannoɗen ni gonɗen koye muñal muñal woni coktirgal wellitare nde wonno neɗɗo o wawa hebde ke ene welamo ke ene nafamo so tawi o muñani kadi neɗɗo o wiyata yo muñ tan ko sanga nde hunde metti hebde walla nde hunde musde heɓimo ko e on saaha neɗɗo wiyete yo muñ nde ko noon ay batte ala ko ari heɓede so tawi ene weeɓi so tawi noon koko faati bisimilla assalamu aleykum e ken fuɗɗiɓe eyyi min puɗɗima aɗa wayno didde oga banggue so a joni anani Pullo bisimilla eko ɗo jehen hade goɗɗo nadde jehen e rogere nde ceerno Ismaila addani en nde no feewi nde wonno o addani en ko waɗi fayida o addani en ko woni ko udditta kala dame neɗɗanke ko udditta arsugu ko udditta gandanɗa hoorema yiɗede ko udditta dañal ɗum ɗo foof ko muñal hokkata ɗum so tawi neɗɗo o yeehi haw woni ceerno o muñi ko almudagal eɗen gandi almudagal no wayi o tampi hen o fiyama hen mo muñani o ay o woppat gila ko barke o arde haɗatamo ɗum deka wadde ko muñal ngal muñjo o o muñi tampere nde foof o muñi heegueke o muñi ɗomkaka o muñi tunwendi ndi ay caggal mum ko muñal ngal hokkatamo ko heeɓi ko wona on ko pamɗa e ɗum ɗo aha wonko pammi hen no ceerno Ismaila wini par ce que kono mbiɗen ni taade o kanko huufi goomu o kanko kam kala ko en jaawi weddade hen konnguli meɗen tan kono ceerno Ismaila so haali tan o heewi ko addande yimɓe haala ka to ko ummoto
to no heewi addande yimɓe haala ɗaɗɗol ngol ƴiyal ƴiyal to no heewi ittude haala o addana yimɓe haw yetto machallah o silkana yimɓe haala ka ha paama ɗum tagi so haali tan ene heewi nadde haqqillaji yimɓe deeƴa toon bisimillah ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen de ha hande ko ceerno men ceerno Ismaila udditi wadde pawanemo ɗo yimere muñal eɗen payɗo e damal muñal muñal woni cottirgal wellitare neɗɗo muñanta ko giɗo mum rutto muñana gaño mum gongintagu yankinare e muñal so ndendi e neɗɗo on itti ko muñal woni ngalu aduna ngo gasata ko hulde addata higgu kono ko muñal ɗumnata ɓernde heedi caggal muñal ko jettor Allah mo muñani mette heɓata ko weli ɗum ko iblisa ittata muñjo e sago mum kala ɓurɗoma hewde muñal ɓuranma hewde jarabuji muñal ko feccere e tawhid gonɗingol mo felliti muñje wonata ko jarowo mone kala ko neɗɗo wima walla watma wallitoro muñal jencude mum tan ko dañal ɓuri yettude Allah fof ko mo rokki muñal bandam fol ɓernde ma saga nde seydane wi ene biftoma wallitoro muñal saga nde toñeɗa jenneɗa neɗɗo wiyeteyo muñ ko saga nde mette walla musalla hefti ɗum bandam muñan toñjoma hokku kaddoma ñammin gambuɗoma mo waɗi muñal joɓaari tawoye yeeso mum jeenaari ko Allah wondi wiyete kisɗo o wi kanko o wondi koye munjo mo Allah wondi noon woni dañɗo mo wasata Allah wi ko kañum wiyete munjo o wondi kadi koye muñɓe sa woni muñowo Allah jarlitto ko ɓernde ma faam kala ko heftima o woni koye ƴewdade ɗo muñal ma tolni sa muñani toñoɓe ma ñande wotere maɓe gartuɓe jafnoma sa muñi jarabuji Allah mawo tottoye ko ɓuri ko hannoma kala keɓɗo gandal muñino e almudagal kala kemnoɗo Allah muñino e sumu e tampere la patience la patience est la clé de la libération patience de patience patience pour qui tu aimes patience pour qui tu détestes pullo tagi en fawde ndeɗo yimre ko ceerno men Ismaila Sarr fof kadi ko ha ma wasata ni tawa yimɓeɓe wonko kocci e nder ɗiɗo konguɗi kaalaɗi e ko ɓuri hen hewde kama Ismaila Sarr hay sakkiterde yimre nde wonde gandal heɓata ɗum ko muñal
ɗum ɗon fof o haalni nen ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe nde ɗo yimre ko yimre muñal sa yi kadi en pawi ɗum ko ceerno men Ismaila Sarr ala ko wawata heɓade e gurdam neɗɗo ha waɗe barke walla ha moƴƴa so tawi wona muñal ardi ɗum ɗon pullo par ce que hay e nder yimre he a wi muñƴo ene heewi dañde battane muñƴo fof ko alhamdulillah muñƴo ene heɓa jeenaari sa muñi tan a heɓan jeenaari jeenaari ndi woni holɗum jeenaari ndi woni barke o donc pour min yummum barke ko muñal hade ma dañde barke taw il faut muña muña e fannuji fof kono wona muñal tan il faut yaade e golle golle ɗe hol gollanteɗo ko jinnaɓe ma poɗɗa gollanade ɗeɗon golle ɗum woni ko kalde no banggue coodgol to barke to barke to yummum barke ko muñal koye muñal ɗum yaltata muñal ngal noon ngal adda liggade woni coggu ngu liggade ligganade holɓen woni ligganade jinnaɓe muɗum aɗa andi no mbiɗen ni liggade nde ɗum fof koye muñal nde wonno aɗa yiɗa ligganade neɗɗo ha daña barke muñal hatma ɗum ɗon a faami de fof kono mbiɗani tan kam hankkadi ne en jiisi yumma barke ko muñal kono bandiraɓe sehilaɓe moni kala ene wawi addude yiyande muɗum ene wawi addude toɗɗande muɗum ko toɗɗi e gandanɗa hoorema hol ɗo barke sodete walla hol biyeteɗo ko joom barke walla holno neɗɗo sodirta barke beele ko doole mum beele ko needi walla beele ko jawdi muɗum ɗum noon kadi holɓe coorata barke noon bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 walla o e numéro ko 07 53 07 96 51 bandiraɓe sehilaɓe naate moni kala yo addu miijo mum pular ne luggiɗi pular ne luggiɗi inchallah wonko Allah hokki en noon Allah hokki en ngal ɗo ɗemgal ɗemgal luggidngal so yimɓe naati tan ko heewi yaltande hen ko heewi yaltade hen yimɓe naati ko heewi yaltade hen so yimɓe naati ko heewi yaltade hen wallahi kadi wonno ɗemgal ngal ne teddi yimɓe koɓe huuɓe nadde ɓe naata kono noon moni fof konngol ne yeeso muɗum ɓe naatat nde wonno kadi mboɗo faami so tawi yewtere ene yewte mboɗo won gueɗe ɗe paammi hen kadi min hooram ɓuɗo duka ɗe e radio ji walla e télé ji neɗɗo naata tan wiya miɗo weltino on tan mi salmini on ko goonga ene moƴƴi ene hokka courage jewtowo o so addi kadi toɓɓere so addi kadi ballal makko o gayni o fawi hen ɗum noon kadi ene walla ene wawa gasde noon kadi koye goonga mabɓe ɓe jooɗi ɓe noddani ɓe par ce que so tawi a wonti a faami an sa noddi ala ko kalɗa e minne kadi ɓoɗo jaɓana on ɗon koye goonga mum woni o heeɗo haaloɓe ɓe mbasata fof ko gaddinimo o naftoro e ene jogui toɓɓe yimɓe ɓe ene heewi hen ɓe noddata kono eɗen gandi kam won yeeɓoɓe ko ɗum tagata e kala saaha eɗen jiiɗa tottude yewtere tan neɗɗo men ko wayno ceerno Ismaila Sarr walla ko wayno Katante Leñol jogo yewtere nde so tawi yimɓeɓe noddi ɗum kam woodi wallitat tan so tawi kadi yimɓeɓe noddani tawa jomum ene jogui yewtere nde heɗotoɓe ɓe mbawa famde ko haalete ko kadi naftoro e ko ɗum ɗon tan woni
ko caali jakka woniru ɗo bandiraɓe woto kule moni kala yo addu miijo muɗum addana bandiraɓe ɓe miijo muɗum enen jibina ɗen koye gandanɗa hoorema ko eɗen nana ɗiɗo konnguɗi kaari ko joom barke ko hen jibina ɗen ko nanten ko ene wiye barke soodete ɗum enen fof eɗen gandi ɗum nde ko noon ɓaare namdal ngal werlitama e moon moni kala ene wawi addude hen miijo mum ene famiri bandiraɓe sehlal bisimilla moon 09 54 80 84 58 fane so ñamnot to bani men debbo cillelli woni pullo ha hande eɗen jokka e barke aɗa andi ɗum jiita ɗo needi ene jogii ko wallata e kala ko ene ƴeewe kala fulɓe ene mbiya kala ko needi hokkani wona borjoŋagal hokkata ɗum ɗon enen laaɓi eɗen gandi ko wiyete borjong sinno ko pulaar luɓɗo walla ni so tawi kadi wona pulaar ɗum fof kam eɗen paama eɗen kutoro ɗum needi ko ɗum arsugu mawɗo neɗɗo noon hade makko nehanade taw goɗɗo o ittata needi makko koɗo jibina ɗo nde wonno ko ɓen eltatamo eno jiɗiri ni andi needi ko elto ngo noon heddi ko holno neɗɗo o eltira so wiyama tan needi ene adda foof neɗɗo ene neho tawa needi ndi wiye ndiɗo needi moƴƴani kono ko needi wona non kono ala sago yimɓeɓe wooda ɗo jettin ɗum needi moƴƴiri nde ko noon needi moƴƴiri ko kañum woni jibinta ko heewi eko neɗɗo ene faggo eko neɗɗo ene horsiniri so tawi a nehinima ɗo galle mum ɗo a nehinima jinnaɓe ma sa yalti kala jinnaɗo mo kawruɗa poɗɗo wonde jinnaɗo ma a nehonto ɗum nde ko noon no mbiɗa ni barke gadortoɗa to soodde ɗum koɗo jinnaɓe ma ɗo so tawi jinnaɓe ma duwonimama hankkadi ne beltanimama kala ɗo jaaɗa so tawi ɗonne kadi a waɗi hono ɗum e jomum en hawata ɗumen nde wonno ene gandi koto hittuɗa ɗum nde ko noon ɓaari barke soodete barke ene yaada kadi e needi neɗɗo kala ɗo woni yo netano bandiraɓe o wasa kadi mawkinade ko ɗo barke woni ɗo heɓoto e fodde enen jiyanɗo men enen jooɗiɓe ɗo henne kalten tan noon ko haala miijoji men kono bandiraɓe sehlaɓe oɗon mbawi nadde e 09 54 80 84 58 pullo so tawi aɗa jogui hen abbere mbeɗoɗa hen eyyi ko jinnomi ɓeydude hen tan pullo kam pullo bonta needi pullo ne heewi nehade min noon wona oɗon débat addi hen kono so tawino en mbaɗatno débat kono noon jehen taw e toɓɓere he taw bisimilla kalɗen tan ko aɗa andi koye barke gonɗen barke o addi needi addi muñal barke o addi muñal to addi muñal ɗo il faut needi ara hen par ce que neɗɗo sa wima tan pullo bonata needi pullo bonata needi addat kay dalil eyyi pullo bonata needi pullo ne nehi pullo ne andi hurum pullo ene andi hurum fulɓe nden ɓe kay fulɓe nden ɓe eɓe gandi hurum bisimilla ɓennu fulɓe nden ɓe ne gandi hurum ha joni e mabɓe ene waɗe mabɓe anduɓe hurum mi sikku noon neɗɗo o so nehanima jinnaɓe makko tan automatiquement so yigui ɗum jinnaɗo makko o nehonto ɗum par ce que sa wi neɗɗo o nehima guila e galle mabɓe ɗo
wonde hanima jinnammo wonde honto mawni ko en so jogima neydi moƴƴiri so waɗama so hokkama no mbiɗa ni so eltorama elto moƴƴa tan so eltama elto moƴƴa tan so yi neɗɗo mo foti hormade o hormoto ɗum ko automatique tan aran ko arata o wiyata fado mi heblo mi hormono oya non koye makko ɗum woni hen kadi ni ko nono neera ko nono eltira koye ɗum o wuuri ko ɗam gurdamo yahata donc kala mo yimo foti hormade tan hormoto ɗum kala mo yimo foti netanade o netanto ɗum ittata noon débat ji ne woodi haala ene woodi caali jakka ene woodi yimɓe mbadda hen jeddi ɗi noon ko wosodirde miijoji wona bonneragal ɗum wona bonneragal ko wosodirde miijoji tan moni foof adda miijo muɗum waɗa défendre miijo muɗum walla hokka argument ji hokka yeruji miijo muɗum ɗum wona bonneragal. D'accord. Mi jaɓi mi kawren kadi wono kono mbiɗo yiɗi noddudemo ɗo hen ñande wonde taw ko débat taw ñande mum jinmi ko yimɓe ɓe ɓe daara hakkude men nde wonno alhamdulillah machallah goto foof addude miijo mum c'est important yimɓe hasinno ɓe ndendi miijoji ene waɗa saaha soɓe certi miijoji goto foof ene wawi haalde haala mum mbiɗo sohli ɗo henna mbir lacciri so tawi aɗa ɗo mbaɗa andi ka neɗɗo machallah alhamdulillah wonko mbawɗa famnude yimɓe ɓe e toɓɓere men hande nde so tawi aɗa heeɓi kadi aɗa daara yimɓe ɗo bandiraɓe ene cohluma Seydi Lacciri mbir lacciri amin cohluma ɗo kono ceerno Ismaïl ma en noddodirɗo so Allah jaaɓi tawa ko débat mo gandanɗa hoorema mbaɗa andi ɗon tawa miijoji men ne certi seeɗa ene wawi wonde so ɗon noon so nden heedi ha wonaki téléspectateur yimɓe daaroɓe ɓe nda yeeɓiyankoɓe ɓe wasata hen fof wonanɓema wasata hen fof wonanɓemi kono on ɗon débat so Allah jaaɓi ko mbaɗaten organisé inchallah ceerno Ismaïla wonata arbitre bisimilla bandiraɓe sehilaɓe toɓɓere ko nde noon hande nde ene wawa taw ko minen tan jewtinde kono wona noon min jiɗirno ko bandiraɓe ɓe foof naata moni kala adda hen yiyande muɗum ngam ko kalɗen ɗo ko wona hunde hesere fulɓe paamen ko kalɗen ɗo ko wona hunde hesere paamen ko kaleten ɗo ko eɗen nana ɗum jamma e ñalawma ma won kadi dariɓe men tawade ko fulɓe jiya konngol ngol yaadani e ko haala ko wiye kaari hande ko joom barke neɗɗo o daro wiya ala o kay ɗum ɗo o kay wona o jogi tan ɗum ɗon bandiraɓe koye men hoɗi eɗen paami ɗum nde ko goto fof ene jogui hen yiyande mum ene jogui hen ko foti haalde bandiraɓe sehilaɓe bisimilla jam hiiri kire jam jam tan li tabarakallah Seydi Ly jam tan ni machallah alhamdulillah ko mawɗum ni bisimilla ma sohna Cillel min de kam mi wona haaliyanke no feewi kono eɗen gonde konngol wono wiwoɓe kaari ene jogui barke taw paadi hen ko joom jawdi kono min kam mi yirani noon jiruɗa neɗɗo ne jogo jawdi ha heewi taw ala barke ene jogo seeɗa taw ene waɗi barke ko ɗon jirumi min wallahi jiruɗani ko yiyande on jarama machallah Seydi Ly merci beaucoup bandiraɓe sehilaɓe ko ni min jiiɗi fulɓe mbaya kadi mbaɗa goto foof yo addu yiyande mum goto foof addano yiiri addano faamiri andi gonnomi koye wiide fulɓe kawa ko kalten ɗo ko ɗum ɗo koye men hoɗi ko konngudi ɗi nanaten jamma e ñalawma eɗen nana wiye barke sodete
eɗen nana ɗum jamma e ñalawma barke sodete kay eɗen nana barke so joni holno baari konngol ngol ari ngol weddama e mon onon fulɓe holno barke sodirte bon minen min kaali ɗo ko fodde jiyanɗe amen kono onon ne oɗum jogui jiyanɗe mon nde wonno ɗum ɗo ko konnguɗi ɗi gandanɗa hoore ma kaaleteɗi jamma e ñalawma so tawi neɗɗo no bani men debbo Cillel wini pullo so tawi kanko o jogui ko ngaalu omo doga e pasoroji walla omo jogui galleji eɗen keewi nande wiye hande kaari ko joom barke eyyi beele barke o ko jawdi ndi tan woni barke o ala eɗen jiya kay mo duwanaka ene heewa jawdi ɗum ko arsugu Allah ɗo Allah wela waɗata ɗum mo Allah wela hokkata ɗum ko arsugi kala ɗo ari ɗum hay goto ala ko wawi hen ena ara e duwanaɗo ena ara e kuɗaɗo ɗum ko Allah wela no wela ko noon o waɗirta kono noon alas sago ƴeewen hol barkinɗo hol golle ɗe o gollata yooɗa yimɓe ha yimɓe ɓe miijo mbiya oɗo de machallah o ko duwanaɗo o ko joom barke nde wonno neɗɗo koye golle muɗum woni yiyande mum yimɓe jiyata neɗɗo woni darogal neɗɗo koye golle muɗum neɗɗo ene anniyo ko moƴƴi o ronka wadde kono kala nde o jogui so anniyima o fawata hen ko wadde nde ko noon neɗɗo omo wasa jogade hay batte tawa omo wonde sutura makko cetta mo jogui o tawa ene barkini no Cillel wiri ni omo waɗa hen ko yiɗi foof omo waɗiri hen sibo Allah ha yimɓeɓe cikkamo kanko de ko jogui ko gasata ala fulɓe mbi seeɗa ala koko barke woodi ɗum ɗo foof ko konnguɗi pulɓe ɗi kalata noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande de pullo so tawi on ko joguiɗa ɓeydude hen aɗa wawi ɓeydude kono bandiraɓe miijoji mon ene cohla hande inde pullo mboɗo gonɗiɗi barke soodete pullo mboɗo gonɗiɗi barke heya soodan ɗum tan ko warñede ma tan mbatta warñede ma tan mbatta ha nawa keeɓa barke o barke o noon keɓata ɗum koto jinnaɓe maɗa Allah rewna ɗum to jinnaɓe maɗa par ce que sa weltini jinnaɓe ma tan Allah weltinta sa weltini jinnaɓe ma tan Allah weltinta so Allah weltinima tan a heeɓi barke kala ko mbawɗa dañde Allah waɗani hen barke wallahi bisimilla Jamiri on kire jam allo Pulo bismillah o heɓaki Pulo jokku min barke a warñat tan keɓa ɗum ha na a warñan tan keɓa ɗum kiɓira ɗum noon batte hol toon muñal ngal woni koye barke o woni yummum barke muñal ngal e liggade nde liggeyo golle ma e balle maɗa ɗum woni coggu maɗa hebde barke o ɗum ƴewirta barke o sa heeɓi oɗon barke noon hankkadi ne kala keɓɗa Allah waɗa hen barke machallah bisimilla on kire jam bar jam hirton jam tan tabarikallah ko almudo mon Ibrahima Kane Kasante leñol ceerno kay ko ceerno walla hasino ko almude ko almural ɓuttal kam salmini jaydi yanke keso o machallah ceerno Ismaïla mi salmitima ceernam gandan woni koye darde koyde en ceertata e makko de so Allah jaaɓi yanduɓe kam sohnajo hakuji waɗata ɗi so ɓooyi dal so yaade RTS kam waɗata ƴaƴƴagam bisimilla ceerno a tooñi kamnene fullude lamɗamal mum tan e kiitode yahoore nde kiitode nde ne heewi gartam gati ko hunde wawde wiltinde
miijaji woni fof wawa miccade hen woda ko siftori woda ko ƴoogi e bandum woda ko yuppade bandum en wallahi gueɗe fof ne mbawi wonde hen so tawi mi nantidima hiitode nde ko barke min ko gonga mi salmini taw babam Ismaïla Sarr o heɗima so tawi wonano ko fulɓe mbiyata kala ko nayi kiiri gañata waɗe jamma fof ka o ari ko yewtani en no famɗiri fof ene yona ngati kala ko yonata ko heɓa hen fo ene yona gartani ko wowladu barke